Assalamu alaikum heɗitoɓe taskaramji sakiraɓe radio Kano. Barka men e fottuki nder taskaram kesaka kongol sakiraɓe hande asawe 12 lewru ɗiɗaɓuru hitande ujine 2022 foti kal e 11 lewru rajibi hitande ujinere e temedde 443. Min barkitake on e wonduki e kubaruji labɗi cahiɗi. Emin gaddana on kubaruji nde 4 nder asawere, kubaruji dammuɗi nyande altine e alarba e ma jumɓare. Non ma kubaruji kuɓɗi nyalde asawe bande hande fuf nder taskaram kongol sakiraɓe. Min Nase Yusuf wiyata on jaɓɓama sanne nder taskara kesa ka hande. Nder taskaram kongol sakiraɓe min gaddanay on kubaruji e jantoje. On nanay ka cippal cede leyɗe yaasi e ɗe Nigeria. Kadi ma min gaddanay on yebre hertande ngam fiji siyasa ko e dogginte nder taskaramji cuɓi. Kadi en andi cuɓi mawɗi ɗi hitande ujune 2023 lutti hitande woore e lebbi seɗɗa tan. Heewi ko faame nder taskaram hande hawtade e kuudiɗirawo am Hamidou Jaɓɓule. Ragare min gaddanay on yebre koɗo men hande. On nanay sukaɓe no tiiɗiri e golle. Koɗo kongol sakiraɓe hande woni Mouhammad Also Isa. Kanko e surajo tete ɓe gewtidi no pawne cuuɗi ko wiyete POP waɗirte. Joni puɗɗiren e kubaruji. Nder kubaruji on nanay dow hukuma fiji polisaɓe leydi Nigeria ka Police Service Commission walla PSC umri fuɗɗutuki biɗitol kesol dow tumeki horejo yebre polisaɓe wiɗitoɓe bonne cuuɗiɗe ka IRT DCP Abba Kyari. To yebre lumaku on nanay dow saggordu mawndu ndu leydi Nigeria CBN hoosi jabruɗe kese ha e haɗuki saggorɗi lumoku nder leydi ceede dala yahanki timmode hitande nde. Non ma fahin on nanay dow yiite futti to saare Sheikh Dr. Ahmad Gumi to gallure Kaduna. To en pa'i yaasi leydi on nanay dow dental konankoɓe Taliban nder leydi Afghanistan joofi jayndiyankoɓe huudoɓe e fedde mofgal leyɗe windere kamɓe joo nder leydi ndin. Ɗi e goɗɗi ngaranay on joni perwe ngam kubaruji ɗin kuuɓɗi. Hukuma polisaɓe leydi Nigeria umri fuɗɗutuki biɗitol wongol kesol dow horejo yebre polisaɓe wiɗitoɓe bonne cuuɗiɗe ka Intelligence Response Team walla IRT DCP Abba Kyari. Kalano hukuma kan Ike Chukwu andi kanko wanginika to o famtini dow hukuma polisaɓe to leydi America ka FBI doggini biɗitol dow tumeki Abba Kyari dow hawtuki hoore e bonondajo dow internet biyeteɗo Raymond Abbas andiraɗo e Hush Puppy nder hitande salinde. Non ma horejo hukuma polisaɓe Nigeria ma doggini biɗitol dow maka ha ma wattam yerɓama to ministajo fiji kiita bo horejo hitoɓe leydi Nigeria ngam hokkuki hukuma kan sawori. Hukuma kan laɓɓini dow hani wongol biɗitol kesol dow haala kan doggine ngam laɓɓinki fiji goɗɗi ɗi laaɓayi bo yimɓe woɓɓe feere en hani doggina biɗitol ngol. Kubaruji gila diwal Kaduna laɓɓini dow yiite futti to saare Sheikh Dr. Ahmad Gumi nder gallure Kaduna nden. Jaynde Daily Trust wangini dow masibol ngol fe'ake hande asawe. Nder widiyowol ngol modibbo on yeedi to jaynde mako nde Facebook holli no taadiɓe kabdirta e nyifukinge. Non ma ngol holli modibbo on e wanca sera saare nden ngam laaruki no nde wuliri. Warki sarde min gaddana on kubaruji ɗi wala laɓɗum dow ko soya nder saare nden. Min gaddanay on so woodi ko ɓeyditi dow kubaruwol ngol. Mbi'en kadi Allah rena yeeso. Gomnati diwal Niger andini hokkuki dokkal tilimgal to kala mo wangini huwoɓe bonne fuf nder diwal ngal. Ɗo ni e nder jabruɗe hoynuki kuuɗe balmanko'en ɓillanɓe diwal ngal nder duuɓi ga'en jiɗi. Kuudiɗirawo am Hamidou Muhammad Jaɓɓule waɗani en jantore dow maka. Kubaruji gila diwal Niger tawangal fombina cakare leydi Nigeria bangini wiki gomnati diwal ngal fuɗɗai yoɓuki walloɓe ɗum e wanginki taskaramji balmanko'en pasotoɓe yimɓe ngam coftari ɓilluɓe diwal ngal. Kakan holli kala banginɗo bayanu suuɗi ɗum balmanko'en ɓen heɓai joɓari teddundi. Bana non no Mary Noel Berje bolwankejo gomnajo diwal ngal andini jaynde Daily Trust hande asawe to wi jabruɗe ɗen koccama sabu ɗuɗuki yaruko kippe balmanko'en to diwal ngal nder balɗe ɗe. Gomnajo diwal ngal Sani Bello heɓani hukuma taadiɓe diwal ngal suudu moftuki bayanuji ɗin ngam wiɗutuki faddo kippe ɗen nder jawal. Ko Mary on ƴama no woni joɓari ɗin dokketendi o wi na
kanka woni yeso maɓɓe ko woni yeso maɓɓe wartirki rento nder diwal Neja. Ngam non gadduɗo kubaru suuɗi ɗum gila taskaram balmanko'en ɓe yi'ai njoɓaari ndin teddundi. Diwal Neja ni e nder diɓe woyla Nigeria giɗayɗe soyde rento nder lebbi ga'eji ɗi. To balmanko'en ɓillani yimɓe diwal ngal e guyka gam coptari malla bo kippo yimɓe mbara ɓe. Hamid Muhammad Jaɓɓule, Konngol Sakiraaɓe. Hamidou Jaɓɓule, kuuɗe ma moƴƴi sanne, a yettama. Horejo leydi Nigeria Muhammadu Buhari andini dow o hokkay sembe dow sukaɓe tefoɓe ardangal nder cuɓi garoji. O laɓɓini dow nder kawral jam'iya Kantammika doggineki nyalde 26 o lewru ndu o tiɗɗinay ɓe keɓa daraki no ɓe suɓire nder cuɓi mawɗi garoji hitande warore. Horejo leydi on wanginika sarde nde sukaɓe tokkuɓe jam'iya APC njari ngirla to lamorde gomnati Abuja. Non ma o ƴowniti horejo huwoɓe gomnati mobgal leydi Professor Ibrahim Gambari e ma secretarejo gomnati Boss Mustapha tabbitina nastini sukaɓe nder golle. Sakiraɓe radio taskaram habaruji. Sakiraɓe radio. Binditol kati cuɓi nder leydi Nigeria fuɗɗama gila hitande salinde, amma ɗuɗɓe nder ummatore woylare Nigeria ɗayani heɓuki ɗereji ɗin. So fondi e ɗuɗgal yimɓe to woyla e yimɓe winduɓe heɓuki ɗereji ɗin nder tayre fombina. A tawai kadi ummatore woylare Nigeria pamɗi sanne. E kati cuɓi tan wiyete voters card yimɓe keɓirta bososel cuɓa mo ɓe giɗi. Kanjum waɗi mi yewtidi e Professor Abubakar Jika Jiddere Modibbo to yebre eltofiji siyasa to jaaɓi hattirde Bayero Kano dow maka. Allah rene ɓurna fu yimɓe woylare e peewi wakkere ɗaɓɓutugo ɗereji cuɓi bana cimtol gila hukuma INEC suklanika haala cuɓi nder leddi Nigeria wurtini. Ɗum holli wakkere yebre fombinare ɓuri tiɗango ɗaɓɓutugo ɗereji ɗi. Wakkati cuɓi to ngari bo a tawa yimɓe ɗon boytoro bo a tawa goɗɗo on ma o wala ɗereji cuɓi. Allah rene noye hani waɗe. Bana jotta ko a watta ɗo andina yimɓe daraja marugo ɗareji subtugo. To a wala kati cuɓɗol ɗo a wala hunduko a volla ngam ɓe subti goɗɗo mo handai. To ɓe subti goɗɗo mo handai an mo sali subtugo ɗo an valliti ɓe subti mo handai. Mana demokradiya hanyum yimɓe leddi mara sembe subtugo arduɗoɓe leddi man. To aɗo joɗi a wala kati hatto sembe ma mo mari a wala sembe den a hokkay leddi ma sembe a hokkay dina ma sembe. Ngam manjum yimɓe handi hosa kuje ɗo be sembe. A waɗai kati aɗo joɗi ha sare hatto sembe ma hatto demokradiya man ma bo a waɗi kati ma a sali yahugo jaɓa a watai hakkilo. E hukuma INEC bo a iya wodi jaɓruɗe ɗe hani ɓe kosana. Ɓe holla yimɓe jaɓai kati ɗo pat ɓe wata ha ko ha jarida ko ɓe wata ha irin kuje min mari zamanu jotta ɓe viyata social media ɗo. Misalu ɓe viya ha lesdi Kano yimɓe kaza kati maɓɓe ɗo joɗi jaɓaka. Ma bo ɓe yaha kala local government pat ɓe yahara kati ma. Yecce mawɓe arduɓe ma anguwa en limami en dotti en pat hawta hoore ƴona yimɓe to wane kati wari ko mojo ya jaɓa ɗum muɗum a ɓe waddi ha sare. Jonta yimɓe ɓuri sodugo kati wata téléphone maɓɓe volla hala mere hala wala bote nafata mo nafata leddi. Amma o hosa wakkati seɗɗa o yaha hedi ha o waɗi register ɗo wara o tefa kati mako o ɗeya ɗum kugal on. Kamma soto ɓe ƴewri ɓe ha dow ɓe hokkay ɓe cede ko soto ɓe waɗini ɓe alkawal ha dow to ɓe yahi ɓe waddi kati maɓɓe ɓe holli ɓe hokkay ɓe cede. Nam Allah rene yimɓe siyasa bo ɗume hani ɓe ngaɗa ngam tiɗɗinki yimɓe ɓe suklano winduki ɗereji cuɓi ɗi ngam kamɓe ma so wala ɗereji cuɓi ɓe suɓatake so ɓe suɓaka bo ɓe keɓata no ɓe giɗi. Allah rene kamɓe bo noy ɓe ballirta ngam tiɗɗinki ummatore bindito ɗereji ɗi. Hamɓe daroɓe siyasa be bo jam'iyaji hamɓe ma handi ɓe waɗa. To a yiɗi darugo siyasa ka constituency maɗo dole an a tabbitina yimɓe lalle ɓe mari kati man. A wawai waɗugo yimɓe a wawai waɗugo mofturu a surga yimɓe sai a wadda be yimɓe ane ɗo wara wakkati man ha ɗon a heɓa yimɓe ɗuɗɗum jaɓata kati maɓɓe. To amma a yiɗi darugo zaɓe a yiɗi ɓe subtuma an bo a falai. Sakiraɓe radio. Dangoyte kadi kubaruji ɗi e ngara non gila Sakiraɓe radio Kano nder taskaram Konngol Sakiraɓe. Joni bo pa en yaasi leydi Faransa andini dow konankoɓe soji en leydi ndin mbari balmanko en kamɓe 40 dow kerol leydi Benin e leydi Burkina Faso. Yimɓe 9 maayi nyalde Salasa salinde sarde nde motawa konankoɓe soji en yaaɓi balmol puttowol nder mayuɓe ha e konankejo leydi Faransa ndin nder tayre woyla leydi Benin.
konankoɓe soji en leydi faransa ndin laɓɓini dow pirowal ngal wala laanyowo wirgi balmanko en dow ba'anteji masin nyalde alhamisa nder leydi Burkina Faso. Dental Taliban e nder leydi Afghanistan jofi jayndiyankoɓe njowo huudoɓe e fedde mobgal leyɗe windere. Jayndiyankoɓe ɓen kawti e huwanoɓe jaynde BBC Andrew Macmillan e Andrew North, non ma e woɓɓe jayndiyankoɓe leydi Afghanistan wallitoɓe hukuma Fiji egginaɓe ka fedde mobgal leyɗe windere. Kalanowo Dental Taliban Zubiullah Mujahid wi jayndiyankoɓe nangaɓe ɓen ngala ɗereji seedaran maku ɓe huwoɓe e fedde nden. Kubaruji kolli dow dental ngal e ɓillana jayndiyankoɓe sanne, ɓurnama jayndiyankoɓe Afghanistan. Leydi America wangini ɓeyduki konankoɓe soji en leydi ndin 300 to leydi Poland, sarde nde leyɗe windere e kultori ta leydi Rasha yara kippol to leydi Ukraine. Yerɓuki rentoɓe leydi America to Poland hewtini konankoɓe ɓen 9,000 to futnange Europe. Horejo leydi America Joe Biden andini dow leydi Rasha foti hippo Ukraine ko ndeye sarde, ngam non o ƴowniti Amerikaɓe fuf njawɗina ngurto leydi ndin nder nyalɗe ɗiɗi. Sawro horejo leydi ndin dow fiji rento Jack Sullivan wi yimɓe America naftoro bososel ngel ngam hisnuki ko'e maɓɓe gila law, ngam konankoɓe leydi America mbawata wurtinkiɓe so hapre ukkake. Sakiraɓe radio. Ha joni yon gondi e kubaruji gila Sakiraɓe radio Kano nder taskaram Kongol Sakiraɓe. Nder yebre lumaku saggordu mawndu to leydi Nigeria andini dow saggorɗi lumaku puɗɗa ɗaɓɓutuki ceede dala ngam humtanki kostoma en maaji. Mawɗo saggordu ndun Godwin Emefiele kanko wangini ka. Ɓoyma saggordu ndun accino hokkuki kampaniji wayluki ceede wiyete Bureau de Change ceede dala ngam dogginki lumoku. Joni kadi saggorɗi ɗin ma dole ɗaɓɓita laabi goɗɗi. Ceede leydi Nigeria ɗe naira ni nde fini fuf saman maaje e pamɗita, bo saggordu ndun holli jabruɗe ɗe haɗuki saggorɗi lumoku ceede dala wallay ɓeyduki saman naira. Nder fiji wayluki ceede naira e ceede leyɗe yaasi, dala e wayla dow naira 415 nder saggorɗi, non bo to luɓe min e ma ko wiyete black market e wayla dow 570. Non ma ceede euro to saggorɗi e wayla 473. Non to lumo min e ma ko wiyete black market 640. Non ceede sefa ɗe Cameroon boro e wayle dow 200 e non bo to lumo min e ma 450. Ceede yuan ɗe leydi China e ngayla 65. Non riyal ceede leydi Saudiya e ngayla 110. Non ceede ran ɗe Afrika fombinari e ngayla dow naira 27. Terebre siyasi hande en fuɗɗira gila diwal Abuja lamorde leydi Nigeria. Hande asawe hukuma cuɓi leydi ndin dogginta cuɓi ardotoɓe hukumaji pamari diwal Abuja. Cuɓi ɗin fuɗɗiteɗi waktu jamdi 8 be reta yake jamdi 2 nange hande asawe bana nonno Hajiya Zainab Kudowo e hukuma kan andini. O tabbitini dow gila hanki ɓe cendi kare kutinirɗe gam dogginki cuɓi ɗin kanuɗe cende, goɗɗe bo ma hande bete ɓe cendiɗe. Nden bo ewnitiri dow cuɓoɓe kabda jahilawa gam ɓe taskanama laabi cuɓol labɗi sabu ɓe gewti e hukumaji taadiɓe leydi nin dow ɓe ballitay e remto sarde cuɓi ɗin. Majalisaɓe luuto diwal Zamfara suɓi ka jippinki ballo gomnajo diwal ngal Mahdi Aliyu gila korowal maako. Majalisaɓe 18 nder 22 suɓi ka ballo gomnajo on jippine. Majalisaɓe ɓen ɗaɓɓiti horejo kitotoɓe diwal Zamfara Kulu Aliyu dow tigga komitiru gam du wiɗito tumaki ki o tuma dow lutanki didaɗi 119 didagol lesɗi Nigeria. Bana no andani ballo gomnajo diwal Zamfara fuɗɗi luruki e gomnajo diwal ngal ɓawo nde o sali so'aki jami'a APC gila jami'a ka ɓe gonduno kanko e gomnajo ka PDP nder hitande salinde. Jami'a ADC wangini dow lewru darottodu ka dogginay kawral jaɓɓaki modibbo indinɗo mo diwal Kano bo ardiɗo majalisaɓe modibɓe dinal Islama woyla Nigeria Sheikh Ibrahim Khalil nder jami'a kan. Sheikh Khalil ni andini anniya mako ka nastuki jami'a ADC kan gila nyande Jumɓa
heɓare salinde gam o tefa korwal gomnako diwal Kano ley maka. Nane mani o neɓi andinki dow wurtake jam'iya mako ɓoy maka APC. Wodi bo on tefi gomnako diwal Kano laabi ɗiɗi o heɓayi, nden nda joni o tefay gomnako diwal ngal ley jam'iya kan nder cuɓi garoji mawri. Narrical hakkunde siyasaɓe tokkuɓe jam'iya APC to Kano saldori ɓawo nde wakkere nde senata Ibrahim Shekarau ardi sali tokkuki ko ardangal jam'iya kan darde leydi umri to ɓe kolli ɓe jaɓayi tokkuki ardangal gomnajo Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Kakan andinama nder jabuye nde wakkere nden lildani ardiɓe jam'iya kan ɓawo ɓe andinama ka jabruɗe kese tokketeɗe kolluɗe gomnajo Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje kan ardoto dogginol narritinki jam'iya kan. Kamɓe bo yebre G7 ardangal Shekarau ɓe sali ka narritinki kin joni kanankoen e piɗɗi noppi ndeni kesa dow narritol ngol. Haruna Abdullahi Ningi no gimowo inditinɗo to yebre siyasi nder Najeriya bo o goto nder yimoɓe horejo leydi Najeriya Muhammadu Buhari sarde o tefayno ardangal laamu leydi ndin. O tabbitini dow o wasmiti e yimanki Muhammadu Buhari ema ewnitol ɓol o ewnitiri yimɓe gam ɓe cuɓa Buhari on laamu leydi Najeriya. Ningi famtini dow o tammino Buhari waɗay ko hani to laamike leydi ndin kam foodi o yimi o ewnitiri yimɓe cuɓamo. Joni ni ɗum wangayi gam non e motoro Najeriya paranomo. Ningini lataki arandejo nder yimoɓe wasmutuɓe yimanki horejo leydi Muhammadu Buhari. Kerol kubaruji siyasi men ɗi asawere nde tokkemin asawere warore gam goɗɗi kesi. Hamid Muhammad Jaɓɓule, Kongol Sakiraɓe. On gettama sanne e tokkuki taskaram Kongol Sakiraɓe. Joni bo kadi timminiren e ka koɗo men hande. Nda kudiɗirawo am Surajo Tete. Assalamu alaikum heɗitoɓe, hande en nanayi inde koɗo meɗen gila hunduko mako, nden kadi hande en dara seɗɗa nder pilu ko ɓe mbiyata POP. Edda en nana joni kowoni POP to kanko mo en gondi on haali en inde mako. Momin gondi koɗo meɗen mo hande? Inde am Muhammad Alsu Isa. To kanka sana'a ka POP ko ka sawi? Aran en giɗa en anda ko woni sana'a kanka POP ɗume ɓe gaɗata? To sana'a POP emin gaɗa sikiririn e fenti e kadi kugal ngal POP. To ba joni neɗɗo to yiɗi puɗɗa wakki pilgu POP komi a sana'a ka aka POP ba wawai ekkito ka nder lebbi noy? Nder lebbi 9. Ok, mi wawa mi ekkito ka nder lebbi 9 to mi fami haala kan. To misalu to mi ekkitike ka to mi wawi kala nyalande fu to mi yahi mi wawi mi waɗa kugal ceede noy? To a wawai kugal ujineje 2 e sendere kala nyalande fu on ɗon? To mi anda kadi kuuɗe ɗe POP yimɓe ɗuɗɗe nata kuuɗe ɗen ba kadi joni ayi bana haala durgol haala demal e ko nandi noon piije ɗen woodi no ɗi gontiri ba a yi'a fulɓe meɗen ko yimɓe meɗen e natta filgu POP ko kadi ɓe ɗuuɗa natukingu. To ɓe ɗuuɗa natukingu ko waɗa ɓe natatagu? Gaskiya dai ɓe ɗuuɗa e nder kugal ngal. To ko waɗi ɓe natata sana'a POP ko gam ɓe andanaka ko goɗɗum ko waɗi non ɗum? A haala gongani ɓe andaga hanjum je. To joni to mi wi'ay sawraɓe ko sawrintaɓe mbi'a bandiraɓe meɗen derke'en bote ɗum ɓe kewata nder sana'a POP to ɓe nattika? Gaskiya to ɓe natti ɓe haɓɓay alheri sosai. To koɗo meɗen mo hande on ɗon Muhammad Alsu Isa min getti. A yettama Surajo Tete e golle ma tilimɗe. Kerol komin marani on nder taskaram Kongol Sakiraɓe asawere nde warore to jam min gaddanay on gokka kesa. Tangoyte bo nyalɗe altine e alarba e jumɓare min gaddanay on kubaruji dammuɗi. Tokke jayjayɗe amin ɗe Facebook, Twitter e Instagram @Sakiraɓe Media. Non ma on mbawa jalɗiron to channel amin ɗum YouTube ngam laruki widiyoji. So wodi ko giɗɗon andinkimin on mbawa bindanon min dow email address sakiraɓemedia@gmail.com.
dow darnde ɓe on nani nder taskaram konngol sakiraɓe hande Hamidou Jaɓɓule e Surajo Tete. Min ɗowɗo ka Nase Yusuf Usman wiyata on gettama sanne.